KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma وزوجا والعبيد والجيران وقزما بديننا قدانا وكل مؤمن وكل مسلم من أمة النبي وكل وكمل دعائي بصلاتي على جميع دائم لاتي كذلك رحمة وسلام قد انتهت سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم kala kaldo ma dañ hen kongol dakamme ngol jiida ko haala ko kono kaldo fo lomto goddo mawdo dala jaama haala ma feewi awki woni kala woni be dokkuno ma do ciagal ma hokki bone baado non dongal ngal dondi don ngal teddir on ngal yalla hokku on yettinde taw pukkani ngal dennangal ko pulawu jogino e dala yo Allah lamdo beydan dum dendangal ko faggano ko yo Allah nawdum yeso yo Allah beydu bawkaaji di beydon wallude leñol gol Allah hokku on cellal duumingal sabu juurde balde ne weli kono dakame mum ko cellal duumingal so non juurde balde yo yaade cellal duumingal ñanta dum ko arsuku jaaju yo Allah waɗanen dum Ceerno Alassane Sow min jogi tan ko ceerno e ɓesgu mum e almuɓe mum goni ɗo min mbi mon bisimilla e galle Cheikh Djibril onon ɓe wonɓe ɗo no famɗe mon bo min ganda komin jinno ko minen dañi ɗum onon arde tawton amen min jiye mon e nder amen emin belti hen no feewi no feewi no feewi
so Allah jaɓi inchallahu enen mi afa mu nani jooɗi min e mugam en gonta humpodir oɗo ko dañatno dañi ko waɗatno waɗi ko minen poti jokkodirde moon minen poti arnodirde moon minen poti jogodirde moon relation ɗum noon bisimilla moon e galle on calminama on juurama on beltanama gana men ɗum Cheikh Djibril noon foftini nde nani lamɗo Allah tan heeɗi ɗum lamɗo Allah wi wama arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi li yubayyina lahum sadaqallahu al-azim o wi ko kala mbo nelmi nelatmi ɗum koye koreji mum nanowo ɗemgal mumen mbara o haalanaɓe noon Cheikh Djibril waɗi ɗo nelaɗo ko ɗo no jooɗi o haalaniɓe nanɗo emo nanani jaɓɗomo jaɓani fof kamo haali ɗum wonno hen hatta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wiya ko yettin wiya ko wawno la ikraha fi din ɗum noon mbiɗa min ceedo Cheikh Djibril a yettini ko mbiyanoɗa a foftini kadi woni a foftini ɗi qualité ji ɗi Abou Samba Diop haali ɗi qualité ji ko aduna o andema sonda a mettino yiide a wayino no wayate ni may tampin ɗum noon no jaarirɗa seesa jaaden ni yo Allah rokkuma balɗe juutɗe yo Allah rokku cellal yo Allah rokku rontinde yo Allah waɗ barke ɓesgu he tawa eɗen tawa enen fof ko ndeɗo jonde yo taw ko alliyankore en ndewnu hen ɗemɗe men tan kono ko jonde alliyankore ɓolde woni de assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ha wiyama biyo mbimi walla woni pullo gaynako sa andu sa anda amatalla meeɗi haddema fiyade walla meeɗima fewnande hunde caggal ko gonduɗo e makko andi ɗum minen noon komin fosinaji makko min gonno komin sukaɓe makko min gonno komin nelateɓe makko min gonno e ko wona ɗum ko ñalawma o ko ñalawma weltare tan arde juurade ceerno ɗum ko ñalawma weltare haajuji ɗi fof e heewde o wino hande ñalawma hande o kay ñalawma Cheikh Djibril o kay o arata yetto o yiya ɗum o salmina ɗum o juuro ɗum so ari teddinde neɗɗo taw mi wona gawlo makko miɗa askinamo mi wona bambaɗo kono ko golle makko ɗe tan saɗa haala golle neɗɗo noon way kono gonɗa koye mantudemo kono Allah ne seedine kadi ko kalami ɗo ko ɗum woni hen ɗum noon minen ɗo amen ɗo cabbi ene mbeeɓi ɗon paakaji ene mbeeɓi ɗon jaasiji ene mbeeɓi ɗon kono koye jam min goni waɗi min e jam ko wondu waɗi kam wonde e jam e ɓesgu ko wonduɓe e ɓeeɗo wondiɓe moƴƴuɓe Cheikh Djibril Salif e délégué ji ɗi koɓe moƴƴuɓe tan sabu waɗi ɓe wonɓe moƴƴuɓe ko gueɗe temedere so pewdama e daral ngal 99 ɗi fof kamɓe pewdi soɓe pewdi ha ɓe gayni ɓe gara ɓe mbiya président Mamadou Amadou Talla fewdi gueɗel noon Cheikh Amadou Talla wonɓe hawruno neɗɗo noon woni paso mum ko bammum koye te mbeɗe hiramo de mbeɗe hira mi yiɗa o ɓurami neɗɗo kadi Cheikh ene jaɓɓa e caɓal wutte ceerno mum ha tiiɗa min gari ka min jagge e caɓal wutte ma sa duyima jaabete dona min beele teddungal ngal jigneɓe dañnoɓe amin beela amin daña ɗum walla ni amin ɓuraɓe sa donima min amin mbawi dañde ko ɓuuri ɗum amin gonde ma noon min kulani min ɗeñƴaki koye haare kadi koye guesa haare min goni ceerno Saydou noon wiyatno saɗa haaɓe oto heppu oto happu oto woppu min keppata min gappata min goppata saabu komin kaɓete ko pulagu ngu gueɗal mum ngal min jagga ɗum ha tiiɗa beele minen ne nomin doniri ɗum ni min dontina taw koye ɓiɓe fulɓe ɓe gari noon ko daral ngal yiidema salmodirde e ma e waddude e ma baya Salif on jarama jarama garanɗa ɗo walla ko jakoriɗa ɗo hina ɗo alhamdulillah rabbil alamin hina wawi kadi tawa ko ɓuuri ɗon ma yi ko ɓuuri ɗon eyyi minen ko woni ko ga to banggue Cheikh Djibril min jiiɗa ɗum haal min mbawa ɗum haalde saabu hina heewi sa haali ɗum gontata ko goɗɗum walla wonno jiireteɗa
walla wiya o ko almudel walla o ko hunde wonde dal ɗum noon wawa yaltidde min peññinta hen tan ko seeɗa 1%. eyyi min koye daïra Cheikh Djibril Ba gonmi Mauritanie Nouakchott ko min woni kolaɗo kuuɓal secrétaire général daïra o eyyi président mum ko almudo muɗum ɓoyduɗo e mum gorko moƴƴo tedduɗo Thiar Sara Cheikh Bamba Sar eyyi woɓɓe kadi nan toon hene wayno to hayso jogaki titre uji heɓe daari hen darde nde min ɓuuri darade nde ko heddi koko teddinirede tan karam ete banggue nelaɗo sallah sallam andi Abou Darda namnoma ko woni jikku nelaɗo sallah sallam o Qur'an jikku o ɗo gorkaji ne ko Qur'an o ceernajo o alhaji o jikku mum ko Qur'an eyyi min kam mi yiyani e defte mi wona janggoɗo komi almude less kono mi meeɗani janggude e deftere mi meeɗa yiide kadi hono Cheikh Djibril Ba machallah tabarakallah yo Allah nanggu hum ka yitere eyyi mi yiyani hono mum to banggue karam mi yiyani to mum to banggue gandal mi yiyani to banggue teddugal mi yiyani to banggue wonde neɗɗo timmuɗo akhlaq eyyi saabu nelaɗo sallam si neɗɗo akhlaq neɗɗankagal ko ɗum iddeto natde aljanna ñande yimɓe daari heɓe ñaawe eyyi ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin hinani ɗo yettere alhamdulillah rabbil alamin konngol ngol fof waɗama résumé ɗum ɗo fof ko enen tan liggante ɗum noon président min nani haala ma min mbima noon bisimilla ma ko mbiɗa ko gacce moon ɗum ittima e saabu ko ɗum minen guittat ɗum so Allah jaaɓi minen e mawniraɓam e miñiraɓam e dennangal almuɓe wonɓe ɗo e wonɓe caggal leydi e gila Mauritanie noon ha France ha partout so Allah jaaɓi maɗum watte kadi e programme amen e programme gallo e programme ceernajo min ngala haydara sona ceernajo min jogui so yawti Allah neero muɗum so yawti ko ceernajo min jogui ko kanko min ligganto ko kanko min daranto kala ko sohli kadi yo taw ko ina miijo ɗum tan min eto ɓeɓɓuɗ ɗum hamin mbaɗ ɗum eyyi programme gallo noon sattani minen ko programme uji tati min jogui so yawti gammu mo nelaɗo sallah sallam teddinte o kanko ema waɗ ɗum so yimɓe mbaɗi gammu ha ñalawma arti addi ɗum ko ñalawma so waɗanomo yimɓe foof ettata eɓɓo jaaha gammuji pa Tiwawon walla pa Kaolack walla pa Fouta yimɓe foof caro goto foof yaha wuuro mum kanko noon e philosophie mo jogui o yiiɗi kalɗo woni foof yimɓe ine ndenda jiida yummo goto e baaba ko ɗum o jangguin min o janginani min kadi o ceerno kaari walla ceerno kaari min janggumi ko Wourossogui d'après no mbaɗmi licence ha mbaɗi maîtrise am jahmi ko Wourossogui e yamrode makko ponnomi yaade ko États-Unis mi waɗoy licence mi waɗoy toon waɗa reprendre licence en anglais kono wi kam wona ɗum ɓuranimi jagol ma Amérique wona ɗum woni gueɗal ma woni gueɗal ma ko wonde almudo woni gueɗal ma ko wonde sar almuɓe wonde gueɗal ma ko ligganade leñol ma woni hoɗum woni pulago e dennangal julɓe min ko ɗum ɓuranimi ɗum addi on mission ha jahmi Fouta mbimi kala ko mbiɗa ko ɗum tan mbaɗami jahmi noon koto ceerno Aliou Thiam cuɓimi ɗum garmi kalmi wi ko on wonat ceerno ma tigui kalɗo ko ceerno goɗɗo mbaɗo yaata fof ine wawi mbasa toon heɓde gueɗe est ce que kanko hoore makko sa tinnima a jaggui a woppani a waɗi ko almudagal watte so Allah jeeyi mamo keɓɗa ko en jettiri ɗum Allah noon e duwuji makko e dennangal duwuji kadi mawniraɓe e dennangal duwuji kadi almuɓe kamɓe foof e mbatte am hakkille inchallah rabbi taala min piiɓi anni mo wuuri so Allah rokki en juuɗe cellal e wuurde inchallah kala komin mbawi eɓɓude min goppata mon caggal eyyi son garda kay o gonta caggal so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon mi wasa junnude haala ka jiiɗa ɗum ñara nanɗa ɗum a yiɗat ɗum sa yi ɗum ɓuura ɗum yiɗ tesa jaggui accata take jinggo gadɗo ko pulago kay ko pulago piiriɗe ko ceerno kono ina wawno hande so welnoma hande wallahi wal azim otoji kala jakaraɗo laaɓɗo ma taw ɗum ɗo kono kay wona ɗum yiɗi neɗɗo ko neɗɗankagal yiɗi ko neɗɗo wona almude yiɗi ko neɗɗo huula Allah ɓe ɓondi ɓe pop jamma e ñalama subaka kikiɗa ko kuule Allah ndewe Allah zicru la ilaha illallah janggue alquran de teeri ɗon nane bismigol ɓuuri welde ko bismimaga ɓiyum Cheikh Mouhamadou Fadal bismiromo ɗo ko ɗum alquran mo ganduɗa hoorema onon pop son kaldi Allah ɓerɗe kecce ɗi so ñalawma so hanno ɗon tan yoni jarani boom haala alquran kay ala foof ko fuɗɗen haalde ɓaade janggue alquran ɓerɗe fof naate ɓerɗe men naate haqqillaji men naate mboyo men naate tew men naate ƴiƴa men han tini enen mbawno duwade sagono kadi ɗum foof haala ɗum noon li wajhillahi karim jaggue Cheikh Djibril li wajhillahi karim jaggue Cheikh Djibril li wajhillahi karim jaggue Cheikh Djibril son jaggui koyɗe yeese ɗe mawon keeɓ hen kañum ala koyɗe caggal horom gonnoɗa hanki a arani ɗum wona Cheikh Djibril Ba Cheikh Djibril Ba kadi kala ɗo jagguma amma tin jagguima daral ka kalta ko woni toon probléme walla kulɗa ko jaggu ɗum gasi
Allah hoddiri a wuuri duuɓi nguurɗa ɗi a meeɗa yiɗi mbiyde Cheikh Djibril hande joɗima yeeso mona haali kalɗa ko ta mbiɗa a jaggue mum wutte accata ya yi annabi ɗum nguuren ha mo wuuri lewru ndu arta amma andu tawi koyɗe yeeso ɗe goodi walla ɗe ngala so neɗɗo haalno wi tan ɓadi walla ne jiida wona ɗum de kaltan ak sibi Allah kala mo yiɗ ɗum ma Allah yiɗma kala mo yiɗ ɗum ma nelaɗo mi sako ɓen tan ligganto o ko missionnaire yo Allah juutno balɗe ma ala Cheikh Allah waɗi Aliou Ba hutti ɗum haaki wadde ɗum jagga no hande ni omo yaafno on omo yaafno on omo nelimi e moɗon kanko Cheikh o wi ɗum ɗo oɗon jogii kees ko fonnode botta e mon ko nga e ponnode wonde ndi e kumta e ponnode wonde ndi on dañani waɗ ɗum koye galle mon garɗon on jeyata on nawani ɗum noon pesa ujunaji temedere nani botta e mon ponɗon wottade ndi ponɗon humtoade ndi on keɓani son jeehi jetton ɗum bandiraɓe ɗeɗo ujunaji temedere ko botta e moɗon ndi e kumta e botta e min jaggata ko barke jippi hen te kadi ko moƴƴere wonanta min kono komin keɓata e mako ceerno ɗum ari naati e jeybaji amen kono min jiɗi komin jiɗi komin jiɗi ko ɗum wona ziyare amen e ma jaganom ɗo Allah jaam mimo koɗo ma e wertanat ɗum ñammina ɗum jarana ɗum woni ko mawni makna ko fof ma ñaam yara so argare ani woni koor ko oɗon poti ma goppi golle moon min mi woppi gollam yimɓe nan daari dayi ɗum noon so tawi mi dañani ñamminde momi yaranani moon nela sallallahu alayhi wa sallam wi fode garɗa e neɗɗo ma e ñamani ɗon e yarani ɗon mbaɗa kono juuriɗo guenade ɗum noon ceernel guenade e wuuro ɓe ɓayre ko guenade juurete ardu a tampa tawa ñamani yarani in sa juurima musidɗo ma juurɗa ñamani yarani kay guenade poɗi ɗum noon son gaare am oɗon goni miñiraɓam min joni on juurimami mbeɗa foti wiide mo jooni cohɗon ndiyam tan jaron mbiyani ɗon goɗɗum ndiyam ɗum tan mbaɗi heddi nani de fof ko neɗɗo awi ko ɗum soñata kala mo yiiɗi soñde ko heewi awata koko tiiɗi nani ɗum ɗo noon ɗum ɗo mbimi ko ndiyam tufam moon nani siki tawi on gaare am ɓeɗa foti moon tufan jaro wote ceernoɗum e guenal ɗe minne mi wasa won guenal ara tan salamu aleykum tan nani toon mbeɗa wawi du'a tawɗon daram ko mana komi mawniguel moon tan caggal yimɓe moƴƴuɓe kaali ha nanara ɗo mawni garen jiiden haydara usta saabu noon gandirgol worɓe kanŋe ko ɓeydata neɗɗo so andi neɗɗo tan hayso won neɗɗo tottani ɗum ma Allah okku ɗum tan ɓeydare saabu noon moƴƴir ma ande o sehil kaari ɗum noon ina yona mbeɗa weltani moon mi subahana boom haalde min mi weltanima moon mi ñagani moon Allah mi ñaagui Allah udditare moon e jahatoon yeeso enɗan ɗam jokko enen ɓe fof enen tan jiidi neɗɗo moon fof kalta num mami andu fof moon kalta num mami andu jeeya nani ɗum noon Allah waɗi en gaari en jiidi Allah wurni men hannde ina woni korko en jiidi hannde minne mi wi moon jarabon jof mi bismima moon e nder galle moon kalimo Allah sukaɓe ɓe onon gonde sukaɓe ɓe ko yimɓe noon so tawi gondi ko ina kewa fof kewda ko dilli fof jaaha jeyandira yimɓe noon juurodirde kay jokkade ɓoggi jiɗodirgol saabu yimɓe so juurodiri ɓoy gandira so gandiri tan jeɗdira ɗum noon wi moon bisimilla moon ko Abou Diop kam woni sababu o e gueɗal mum e fodde makko e alhamdulillahi neɗɗo kadi mbo Allah rokki kadi kayne gueɗal dañde baraji luɓat ɗum ko ɗemgal nani so haali nanɗo joom noppi nana mo ala noppi ma nan ko sababu o fof caggal Allah ko kay ɗum noon ina wayino ɓayre ɓeydi tan moƴƴere ha joni feewi so ɓooyi goto moon ma wiya min mbiɗa ɗum anni wona ɗum noon jara moon jof ono ardine bisimilla moon mi salmatima moon mi ñagani moon Allah mi waɗi du'aw yo Allah uddit moon yo Allah ɓeydi moon yahrude yeeso bawrugol ngol mbawru ɗon ha mbawɗon wawde goto fof resde goɗɗo hoore mum yo Allah wondu hen nani ceerno Sali fof ari ɗo ñandede kay wi wonde ko an woni mawɗo mbimi ko an cohluɗum yiide saabu noon ɓayre wawi Allah rokkudema ha gona mawɗo daral immin kay ka mawɗo ɓesgu fof ɗeɗo ɓesgu ko hen jeeya
sen gandodiri kam ma wonko nafi nani min koɗumi ko danggal sa wirtima ɗon saaha ma anda tan wiya de ko ɗo hoyɗi calmodiran haydara usta so ɓooyi ma wonko jibini fof kalanɗami tana mami haalanno jaato mbeɗa andi ɗum eyi sabu min waala ɗo ko ƴetti ko mana waala barak ha ɗum kala gaɗɗo baɗɗo fayida mbeɗa andi taw ɗum Allah waɗi noon nani joni noon mi bisimima moon mi wiimon salamu aleykum wa aleykum salam eyo ala kulli haalin ina wawi mbaɗɗon ko hunde nde ganduɗon ina wawi taw bo on gandano ɗum foti e so si ha ɓooyi kala ko woni yeeso daɗani yitere kala ko woni yeeso daɗani yitere ɗum noon jara moon joof jara moon joof an gardiɗo anne kadi saadi mi yettima neɗɗo moƴƴo tan jaɓata neɗɗo moƴƴo tan wawi ardinde ha wawa wonde gardiɗo so mawɗo moƴƴi tan ko sukaɓe mbaɗi noon fode mawɗo moƴƴi wiya ko moƴƴi tan ko sukaɓe gaddi ɗum an noon ka sagata an saliku eyyi saabu noon e nder konngol ngol kalɗañan hen e dow oɗo gorko tawaka ko moƴƴere tan wawi ɗum mba ala défaut kay ala isi noon neɗɗo ne wona moƴƴere haqqe Allah ha wonta yi défaut eyo ɗum noon fodde ko tottuɗon ɗum ko yo jogana moon yo Allah rokku ɗum jogade ɗum ha wawa moon wallude onon ne ballon ɗum onon ne ballon ɗum ɗum noon yo Allah wallu moon yo Allah jaggaran moon yo Allah waɗan moon suturu yo Allah waɗan moon moƴƴere mi ñagani moon Allah yo Allah wat jaam yo Allah waɗan moon suturu yo Allah wat jaam e sukaɓe ɗum ɗo galle ini nani ɗo sukaɓe goni ɗo e onon hayso wona ɗum sa goto mo fof ara yo ɗumen nani ɓe gonani ɗo bo mi hatta min tolnima hande jooɗade tan sono tan hajuji mawɗi eyi esi noon ɗo gonɗe fof ɗe mbawi wonde ɓayde Allah addi seyɗane biyete téléphone so neɗɗo woni fof ɗo wawi haalde bandu wona eyyi kadi yiddude nde garon tolno ɗon hanji on wuuro ngo walla galle kadi haydara usta andirde kadi almuɓe koko ɓeydata mo saabu sa andi neɗɗo andi ɓesgu mum tan hande ɓeydirima ɗum e ɗum noon minne mi weltani moon bisimilla moon mi ñagani moon Allah kadi mi accirta moon mi yeeɗa hajuji moon mawni mi accira moon yo Allah waɗan moon jaam yo Allah waɗan moon suturu kalɗo hen mo haalani foof mi salmini ɗum mi salmitima ɗum nani mi du'anima ɗumen eyyo heddi ala kulli haalin to banggue noon neɗɗo fof ne hira neɗɗo ko woni bamma hayso woni rawanu bamma ɓuranma fof neɗɗo fof ne yiiɗi ko woni ko ene jogui ko yimɓe ndendi ene jogui ko neɗɗo waɗi husus nani onon noon ɓayre ko daral gonɗon woni jatigue mon ko pulago daral wona yimɓe ɓe daari toon ko kaake ɗe daari toon ɗo ɗo ɗe daari noon darima he onon fof kon fulɓe kala daari ɗon hay ceɗɗo jettene lo on ko pullo ɓen goni toon ɗum noon mi ñagani moon Allah e pulago ngu mi ñagani moon Allah e ɓerɗe ɗe e danayol gongole kala dawɗo saare beele yelo yo cakkude onon mbi noon ɗum addi daral ko neɗɗo waɗɗo ko daari dar toon yelo ko cakkude naw galle mo walla wona eyyo garɗo yeey daari yiiɗo mana garɗo soodi dañi ko soodi nayi ɗum noon yo Allah jaggaran moon ɓeydana moon nawra moon yeesa waɗana moon suturu daral ngal ñiiɓa ha ɗum wonta dare ha ɓeyda dare ɗe haɗe ɓuura yaaj ma Allah yaaj ɗum so heɓa noon ko yaaji mbawni ma wonko wona hen e so noon ko du'a ha daari garɗo fof du'ata tan ko du'a tan ha daari garɗo fof du'ata tan garɗo tan fof du'ata ko Allah waɗi ɗon du'a ma Allah waɗa hen moƴƴere on jarama no fewi pulago ko gueɗal e pulago woni poɗɗo ko nayi ɗi e bawi ɗi e beyi ɗi ɗum woni pulago nani ɗum woni pulago ɗum noon son onon renɓe pulago ma Allah ren moon jara moon joof mais jaafo ɗumi dande nde ko nde samde seeɗa nani ɗum noon ala kulli an yo Allah wallu moon heddi no wawi haalde yimɓe tan ko ganduɗo yimɓe nani ɗum noon an Abou Diom hujjo wattinta ko junggo ma e ene woni sukaɓe poɗnoɓe haal Mamadou Lamine oɗo ummi to Daara Jolof e yo foti haala moon tan yona e sukaɓe e mbaɗen du'a ربنا شامل بحبيب محمد يقدس السر ويسر الامر ويسر الصدر امين قلبه يرفع ذكر له لك معرفه ورفعه درجه مودة رزقا واسعا علما نافعا انت عفو بي على ابن الجنس امين الا الوارث والمقدار كل شيء عنده بمقدار يا فتاح KP
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma